Bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV caggal ndu jettuɗen Allah e juule rasulillah sallallahu alaihi wasallam ko salminde e jarnade e juurade kam e ñagade duwaw en neldude duwaw en gatti e kattanɗe Mawlana Moubarak Allah subhanahu wa taala Allah joom baɗe bawɗe o baɗo ko hani dokkuɗen suturu aduna e lakaro ndo simbinten ha mbawen yawtinde nde ɗo yewtere nde ganduɗa wiyete ko lewlewal communication no kewi wiide kala saaha udumere wona to bafal enen gandi ɗo hewno ɗo joɗade ko mawɗo Abou Samba Diop ina ɗo wona en yewtere nde ɗum noon hande kanko ne aussi omo jogui haaju walla gantu mo ganduɗa hoore ma ko ɗum tigui saabi garɗen lomtade ɗum noon pamen tan ene wawi tawno ɗowiranno ni taw hayso tawi ngakki ganden ko neɗɗo woni mbo timmani ko wona ko ɗum enen gondi eɓe ganduɗa hoore ma ko kañumen goni tigui rigui halifaɓe men ene hen mawɗo Abou Gaye omo ɗo e junggo men nano mawɗo Abou Gaye jaam Allah walema walla ñallema jaam walema ñallema hiirema fofof no hawra e weeyo ngo non en calmitima en juurima bandiraɓe eɗen denda e mabɓe belemma e oɗo ñalawma kadi ngam wawde rendude e mabɓe nde ɗo yewtere nde joguiɗen muuyo e anniya mere maɓe dañ hen famamuya ko jiɗɗen haalde ko walla ko jiɗɗen yewtidde e mabɓe ko ñaagade yaafuya so tawi won perguitto gonoyta hen walla goto foof no nanirta eno famirta ɗum noon eɗen bismoɓe e yewtere nde ceerno Abbas ko noon machallah hande aɗon huccidiri e Mouhamed Ndim Mouhamed jaam Allah walema eyyi mi salmitima Alhaji Abbas mi salmini dendagal yeeɓiyankoɓe haalirde Pindi Média fo e kuuɓal en calmini également ɓen ɓe ganduɗa kadi ko bandiraɓe men ɓe ganduɗa surtout vraiment ne mbattori nde ɗo yewtere woni lewlewal communication en calmini mawɗo Abou mbiɗa ko hilifa ma kanko tan mataw woni kilifa ma min ɗum wona kilifa ma ala min ɗum mi salminimo no fewi Abbas en calmini bandiraɓe foof ko noon mawɗo Abou haade mi fuɗɗade elle mawɗo Abou goɗɗo kanko ɗe balɗe suusi yaade te tan wasa ko hedde holko ñoota hen holko ñoota walla ala ñoore ga ala ko hedde makko ko kay o yahat tan hawa ɗomɗo tawde o yeehi wuuro bello totta kamilaji ɗiɗi alay sago o yahat tan ko hedde makko ko ako kamilaji o woni mo totta kamilaji ɗi o tottadi ɗin goni nawoji mo o teyani ala aɗa andi kanko ko neɗɗo mawɗo noon kamil so tottamo kadi kanko yo janggi ala ko neɗɗo mawɗo kono wona to kamilaji to kam toon kam sa yiɗi goppanamo toon ko noon tigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe mataw en garat tan enen jogui une note de tristesse kawiraɗo men ene wiye Samba Amil Ba toon to Nouadhibou o wonanno witano ko jaatigui fulɓe omo rutti e joomi ko ñalawma hanki o wirama toon to wuuro makko to woni Tekan Goural Ndiaye Kane donc en ñaguinima ɓesgu makko e dendagal bandiraɓe julɓe foof ndo Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe so tawi en gummima ɗon garen e toɓɓe ɗe ganduɗa hoorema en cuɓinima ɗum e dendagal bandiraɓe surtout e nde ɗo yewtere witende lewlewal communication ene hen toɓɓere men arwoniri woni crise au sommet de l' état woni gandorma caɗele hande ene teska vraiment e ɓen ɓe ganduma kañumen gardi en ha tengti noon e Ousmane Sonko gandorma kañum woni gardiɗo jagorɗo e hoorejo leydi ndi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma en gar ma en jañno hen no fewi so Allah lamɗo jaaɓi caggal majjum toɓɓere men ɗimmere woni ko hewani wadde hayso tawi ne waɗanno e kala saaha woni jaltal magistrat ji ngol lawol noon ɓe joofi ko dendagal ɓesgu leydi Sénégal wonde jofande ɗe vraiment keewi ɓurti e dow mabɓe ɗum noon hankkadi ɓe gonta ɗum jaɓanta hay goto holko saabi ɓe mbaɗiri honda noon toɓɓere men tatiɓiri nde ganduɗa hoorema vraiment sen dañi fattangue ɗum heeƴi tigui rigui woni crise toon to Mali enen gandi caɗele mawɗe ene teske toon holko foti wonde hande darde ɓen ɓe ganduɗa woni hoddiɓe mabɓe surtout noon jeeyaɓe e on ɗon lande biyeteɗo CEDEAO ɗum noon ƴeewen holko potten wawde dañde vraiment e ɗeɗo toɓɓe tati ɗe ganduɗa hoorema ko ɗum ɗon woni hande ko jiɗɗen yewtidde e ko wiyete ko lewlewal communication ɗum noon fuɗɗoten tan ko arde e toɓɓere men arwoniri garen e on ɗon crise mo ganduɗa hoorema ene teska au sommet de l' état hande o ɓeynin mbi ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko kañum jogori woni e janfade mo ganduɗa hoorema ko kañum woni Ousmane Sonko président Pastef ɓeynen mbi ala ko Ousmane Sonko woni mo waɗani fodde muɗum holko mbawɗa famminde hen mawɗo Abou Gaye eyyi ceerno Abbas aɗa andi haala jogui kono haaldoto eno nanirto eno famirto
e kadi haala wonko ena haale heɗotoɓe ɓe fotɓe heɗade ɓe wona kañumen keɗoto haala kadi wonko ena haale heɗotoɓe ɓe wona kamɓe haaldete ko ɓe keɗota ko ɓe aɗa andi so tawi en ƴeewi wiyama hakkude Bassirou Diomaye Faye e Ousmane Sonko Ousmane so tawi caɗele mbaɗi Bassirou woni koye jam fa demmo hewɓe ene kaala ne mbiya wonde Bassirou ɗo wonɗo ko Ousmane waɗi ɗum ɗon kañum suɓi ɗum kañum ni kañum na won jagguɓe ɗum ɗum noon jaggi ɗum ko yimɓe Pastef naɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa ko yimɓe Ousmane Sonko ɓen kañumen ko ɗum jaggiri won woɗɓe ne kadi jaggirnoɓe ɗum sababu nde wasde andude wonɓe gandanɗa hoore maɗa eɗen gandi tigui ɗum wodani kono enen jaggi ɗum sababude ko Ousmane haali heddi ko gueɗal nani hen ko Ousmane ɓe goppidi ɗum terrain o ɓe goppiri ɗum médiaji ɗi ɓe goppidi ɗum fofof haali kala ko yinno haalde holɓen woppirimo ɗum ko gila nde ɓe goni e opposition e régime jawtuɗo o woppiriɓe terrain o koɓe goni e pouvoir ko Ousmane Bassirou woppanimo terrain o woppanimo médiaji ɗi woppanimo fofof heddi noon ko so tawi neɗɗo ene wiya wonde Bassirou janfima Ousmane walla ko ni walla ko na jomum ko yi sali ko yi ko ɗum ɗo manam jomum yiya ullundu wiya wonde ko rawandu yi wona ullundu eyyi wiya ko rawandu yi wona ullundu woni tan yeru mo dokkaten hen so tawi wiyama hakkude Bassirou kañum e Ousmane min koko ɓoymi haalde nde wiya Ousmane ko kañum suɓi Bassirou min mi meeɗa ɗum jabde mi meeɗa ɗum gonɗinde holko saabi a gonɗinan ɗum holko saabi a jaɓani mi meeɗa jabde ɗum mi meeɗa gonɗinde ɗum holko woni ɗum ko Ousmane Bassirou Diomaye Faye meeɗa wonde suwa Ousmane ɗum ko gila e gila e ko heddi ko ne so tawi en ƴeewi holtoɓe fuɗɗi ko gila nde ɓe créé syndicat mabɓe ha kanko Ousmane o woni gardiɗo syndicat o Bassirou Diomaye Faye en mbaɗi créé parti muɗumen politique Ousmane ɓe gaddoyi ɗum Ousmane ari ɓe gardini ɗum parti politique o manam somi faami ko Bassirou en mbaɗi créé parti o Bassirou en kañumen mbaɗi créé Pastef gardini Ousmane kañum wonirno ko wadde créé parti muɗum ko kamɓe noon Bassirou en ko kamɓe mbi wonde ala Ousmane yo ar yanta e mabɓe kamɓe fof ɓe mbaɗe créé parti goto par ce que kamɓe fof on saaha ɓe gonno ko impôt e domaine cehilagal renduɓe golle nan ɗon eyyi joni noon ɓe gardini Ousmane so tawi a ƴeewi guila e fuɗo ha yettiɗo holko Ousmane holko waɗani Diomaye holɗum Diomaye kala ko dañeteno e caɗele dañi ɗum kala ko Ousmane dañanɗo kala ko Diomaye dañanno e caɗele ko Ousmane rokki ɗum kala teddugal Diomaye fonno wadde waɗani ɗum Ousmane aɗa andi woni holɗum bisimilla Diomaye dañi ɓiɗɗo gorko ene jogui baaba ene jogui miñiraɓe worɓe ene jogui mawniraɓe worɓe ene jogui kawmiraɓe innirani hen hay goto inniri Ousmane ko cehilagal waɗa ɗum non mi wiyani wona cehilagal bisimilla en kalani ko cehilagal walla wona cehilagal kalɗen tan ko wadde nde bisimilla Bassirou inniri Ousmane Bassirou dañi ɓiɗɗo debbo ene jogui yumma ene jogui gorguilaɓe ene jogui wañiraɓe rewɓe ene jogui tañiraɓe innirani hen hay goto inniri yummum Ousmane woni teddugal ɗiɗi Bassirou Diomaye Faye nde wonata candidat e élection présidentielle hade élection présidentielle Bassirou Diomaye Faye waɗi e prison lebbi 12 mo nani ɗum prison Ousmane sababude Ousmane tagui Bassirou Diomaye Faye nadde kaso lebbi 12 ala mais kanko oɗo Ousmane non Bassirou nanimo kaso ko haalde kongiɗe ndewan lawle magistrat ji holko addanimo haalde ɗin konguɗi ko sababu o ko Ousmane sababu o ko Ousmane ko Ousmane woni sababu o par ce que o wi wonde ko magistrat ji ɗi ko sukuñaɓe jiiɗi ko ñamde Ousmane gonga o wiyani jiiɗi ko ñamde Abbas de o wiyani jiiɗi ñamde ko ndimde o wi jiiɗi ñamde ko Ousmane bisimilla konngol ɓurti ngol konngol nangi Bassirou Diomaye Faye waɗi ɗum e kaso lebbi 12 Bassirou Diomaye Faye ɗo naati e kaso ɗo waɗi toon lebbi 9 nde Ousmane fuɗɗi arde tawoyde ɗum toon Bassirou addi Ousmane e kaso wona ruttitima ɓe goni e kaso ha ɓe jalti ha nde ɓe goni e kaso nde
négociation ngaji mbaɗama en gartata e nder bundi kaldigal hakkude mabɓe en walla ko nande protocole Cap Manuel en iwi to Fatiga en kono kam ko wawi hen wonde foof Ousmane Sonko wonno suwa muɗum to banggue parrainage yimɓe fof ne gandi humpani hay goto ko Habib Sy e Cheikh Tidiane Dièye o waɗi ɗumen parrainé député ji wonnoɓe e coalition mabɓe Yewwi Askan Wi ɓen mbaɗi parrainé hono Habib Sy e Cheikh Tidiane Dièye so tawi ko gonga Bassirou ene jeeyano e suwa Ousmane pourquoi Ousmane waɗa ha parrainé Bassirou par ce que Bachir ɓeyto jaɓanimo ko yinno ko woni so tawi laamima ha horo wi aɗa jaabonomo non mais c'est ça mawɗo est ce que wonano plan B kadi kanko en o wona plan B aɗen gandi sakko plan B wonno fattan mi haalanma non fan mi jofnanma mbima wonde ko Bassirou wonani suwa Ousmane wonno ko Cheikh Tidiane Dièye e Habib Sy on won plan A ɓen paasi parrainage muɗumen plan A ɓen paasi parrainage muɗumen Bassirou Diomaye Faye parrainage muɗum yeehi ko deuxième tour holko addanimo yaade deuxième tour so tawino ko suwama ko premier position walla ko deuxième position hol sababu omo lomtina Habib Sy mo gandanɗa hoore maɗa ko garɗo tawtiɓe koye Bassirou o fuɗɗodi hol sababu no fattan hol sababu o itti Cheikh Tidiane Dièye ko garɗo tawtiɓe jogui ko parti muɗum Habib Sy jogui ko parti muɗum Cheikh Tidiane Dièye lumnoɓe récépissé Cheikh Tidiane Dièye wona kañum luuɓi holmo luuɓi récépissé wori jejjiti hen Pastef koko waɗano dissoute Pastef koko waɗa dissoute eyyi mais il faut ɓe daña ɓe suula banniére ɗon ɗo ɓe jaaha pour ɓe mbawa yaade e parti maɓɓe ɓe mbawa yaade banniére hol yon ɓe jaaha élection Cheikh Tidiane Dièye kañum ɓe jano e banniére mum Cheikh Tidiane Dièye wona e banniére muɗum ɓe jeehi ah bon holon oɗo no wiyatno Déthié Diouf visa citoyen non Déthié Diouf toti ko Diomaye ko Diomaye ko ɗum woni ko mbimami ko non jimidem koto banggue Pastef plan A mo mbiyatma Pastef ala Pastef wodani Pastef koko waɗa dissoudre wodani effectivement ko famide kamɓe ɓe jahani e inde Pastef mais addunimi ko jagganode wadde non addunimi ko jagganode fattan ay mbimami wonde sinno tawno Pastef ene woodi ko ala récépissé Cheikh Tidiane Dièye itti récépissé tottiɓe a famide wiya wonde ko récépissé Cheikh Tidiane Dièye parti Pastef yaari e élection ngaji ɗi kono noon Pastef wodani wadde Cheikh Tidiane Dièye so tawi yeehi koye inde récépissé muɗum e inde parti muɗum non mais aɗa andi mawɗo Abou ɗum aussi ça existe madame c'est à dire an par exemple à la partie waɗi avec Bougane Gueye kamɓe Bamba Fall maire Médina Bamba Fall nde yahata élection uji ɓennude nde o yeehi koye suula banniére de Gom sa bopp ɗum jimmi yide c'est à dire yimɓe paami Déthié Diouf Bamba Fall ala parti élection ɗum mbimi jonon kanko o yeehi koye banniére Gom sa bopp serdiɓe ko Cheikh Tidiane Dièye ne jogui parti eyyi Bamba Fall ala parti haala men ko gorte mawɗa Abbas ala men ko gora ko jimmi famde jimmi ko yo famde jinmi widema wonde ko Cheikh Tidiane Dièye jogui ko parti muɗum jogui récépissé ko ɗum koye effectivement coalition o jeeyano hade coalition hade Yewwi Askan Wi Pastef hade muɗum waɗede dissoudre Yewwi Askan Wi fusi a famide nden Cheikh Tidiane Dièye ko nden yeehi Habib Sy yeehi koye inde récépissé parti muɗum ko hen yeehi wadde noon Habib Sy wawa yaade récépissé inde parti aɗa andi on saha jimmiɗam ko Pastef wawa yaade inde mum holko saabi Pastef yaani si mo net Pastef Macky Sall ne waɗi décret ne waɗi dissoudre Pastef koko waɗa dissoudre to limiyam wadde ko waɗaɓe dissoudre Ousmane Sonko ne yiilo mo ganduɗa ko ndimago ɗon ɗo waɗɗi beele yaaha élection ɗon ɗo parti mum waɗa dissoudre alay sago daña ɗo nangti ko toon jimmi yiɗam ko toon majjodirɗen seeɗa ɓe mbawi tan ko majjunde jinmi widema wonde ko Ousmane Sonko Pastef wodani woodi ko parti Habib Sy woodi ko parti Cheikh Tidiane Dièye ko ɗiɗo partiji ɗiɗi Ousmane Sonko rokki autorisation assemblée nationale yoɓe mbaɗɓe parrainé voilà c'est ça Ousmane Sonko non Ousmane Sonko holno rokkiri hol cadre mo rokkiri o rokkiriɓe koye cadre partiji mabɓe eyyi Ousmane ko ɗoftuɗoɓe toon joni noon Ousmane waɗani parrainé Bassirou Diomaye Faye d'accord en jaɓodiri Ousmane waɗani parrainé Bassirou Diomaye Faye Bassirou Diomaye Faye yeehi dañi parrainage muɗum premier tour ene jogui double aji fodde 15 000 walla 16 000 et quelque 17 000 double wiya rokka ɗuma
yehi heɓɓiti ɗum ko diaspora o diaspora o holno heɓɓitiri ɗum yimɓe fof no gandi ko woni e nder hen e ko ruttiti ko Bassirou Diomaye Faye yehi ɗon de min ɗon noon manki lebdem de yimɓe fof ne gandi min mi anda min mi anda holko woni nder toon de e an sa anda heddiɓe ene ala haal tan yo laaɓ tan heddiɓe ene haalanno haalan téléspectateur en ɓe eyyi aɗa andi mi wima wonde so tawi woni kanko Bassirou Diomaye Faye nde o yahara nde a faami de ko visa citoyen woni mo Déthié Diouf itti récépissé muɗum totti Bassirou Diomaye Faye Bassirou ko ɗum yaari e élection présidentielle a faami de 2024 o joni noon Bassirou nde yahata e élection présidentielle 2024 Pastef woodani si joni noon Pastef woodani holno wiiri he wonde Ousmane ko kañum waɗi Bassirou ala mais aɗa andi Ousmane joni Ousmane kanko ɗon joni hon pamita ɗum woni ko mi wiya hon pamita par ce que nden jaltide plan A ko Habib Sy plan B ko Cheikh Tidiane Bassirou joni ɓen gonno non plan ji Bassirou Ousmane wonno Sonko plan C e ɗo joni mais plan C ɗum horo gadde plan ji ɗi godani ala plan C plan ji kalano ko non wasse ay so ɗi godno han ɗi kaale non aɗa andi plan C no woodi mande woodi heddi tan fattan mi haalanma seeɗa plan C o so tawi ene wodno Ousmane no waɗirani ɓeyani waɗirano noon Diomaye mais pourquoi neɓe jalti hay effet goto hay darde wotere hay ɗuma goto ala ko Ousmane holliri wonde pour comme quoi ko ene waɗi soutenir mais neɓe jalti campagne neɓe jalti kamɓe mbaddi campagne waɗi ko battre comme ndeɓe mbaddi campagne o koye nder balɗe sappo balɗe nayyi gaden ɗe Ousmane yaltani ɗen balɗe noon balɗe nayyi jiidira he Macky Sall woni protocole aji campagne welen ɗi mawɗa a faman ko jinmi widama ko nde ɓe jalti yaade campagne de e nder balɗe nayyi gadiɗe ɗe ɓe puɗɗi wadde campagne ɗe kamɓe taw ɓe puɗɗi wadde nden ko semaji less o waɗatnoma taw a faman ko jinmi widama mi nanima no fewi ala famani nde ɓe jeehi waɗoyde campagne ɗen balɗe kanko o yahani o yiyaka hay nokku mbimami noon on saaha beela ala koɓe gasatno les mbaɗa des schéma politique kankoye Diomaye ko kamɓe jaadi campagne campagne moɓe jaadi o nde ɓe puɗɗinde e mbimami Ousmane jaɓani feññikinade haɗi Ousmane feññikinade ko jogaki hoolare ko Bassirou Diomaye Faye ene wawi dañde yimɓe a famde ɓe ena lammina ɗum Ousmane sali feññikinade e nder hen fodde balɗe nayyi Ousmane fuɗɗi feññikinade ko Koungheul e min ñande Koungheul ko e Koungheul o mbefegu yimɓe waɗi Ousmane à partir de Koungheul watti yaltude ɗoɓe gari fof ƴetta konngol kono adani Ousmane wayano noon ok à partir de Ousmane hankkadi ko ndirgu ngu waɗi mais c'est à partir de Koungheul ko ɗon o wi e wonde Bassirou moye Diomaye moye président oɗo wona Koungheul o wi noon wi addande Bassirou moye no fattanmi haalama seeɗa ay Bassirou moye Diomaye moye Bassirou addi ɗum ko El Malick Ndiaye El Malick Ndiaye invitano ɗo e télévision goto El Malick Ndiaye ko kañum haali ɗum wonti slogan El Malick Ndiaye ne ɗo haalata ɗum ɗo mbaɗa yenana wona omo haali pour omo ɓulni ɗum e hakkille makko koko ari e makko ni tan o haali yimɓe nden laamu arani ala non mbimi nden taw laamu arani taw hoddirama quoi parce que nden laamu arani hoddirama anda taw ko hoddira walla hoddira kono kam nden kam ɓe laamaki jinmi widama tan koko wiyete wonde Bassirou wonde Ousmane ko jamfi ɗum ko Ousmane jamfaki Bassirou kalan mami no ko gila fuɗɗo ha yettima ɗo henna nde ɓe jahata campagne de mbimami Bassirou Diomaye Faye Ousmane waɗani ɗum parrainé Bassirou no dañiri récépissé Ousmane tinani anda Bassirou dañi récépissé e ballal a famide e ballal Déthié Diouf e parti muɗum visa citoyen itti récépissé muɗum totti Bassirou yaari ɗum Allah waɗi Bassirou gagnima no wawno waade fof Bassirou gagnima ɗo Bassirou gagni ɗo haɗani ɗon tan Bassirou itti waɗi Ousmane Sonko premier ministre pourtant ministre uji kewɗi nan ɗon kanko haɗani tan wadde no fattan gonmi koye arandema kanko Bassirou wona oɗo ruɓimo récépissé mais so wonano récépissé oɗo meta Bassirou ma yahanno campagne e mais mbimami ko no sababu mbimi so tawi woni ƴewete ko fodde wawde wadde oɗo guittuɗo récépissé muɗum wi nda yaaru élection ngaji a yaari élection ngaji a gagnima a nomama président de la république hay chef de cabinet a waɗani ɗum et mais quoi qu'on dise aɗani kala ko wawi wonde ganden Ousmane Sonko joue hen rôle mawɗo oɗo Abbas horo zounu Ousmane rôle mo joue non ko ɗum ay ko ɗum woni ko majjinta yimɓe ɓe non Ousmane joue hen rôle mawɗo aɗani Ousmane ay ɗum ɗo ko ɗum woni ko majjinta yimɓe ɓe ko majjinon yimɓe ɓe ha majja e nder non wona question non wona question majjinde mawɗo Abou ala non il faut ɗo eyyi holon rôle mo Ousmane joue Ousmane yalti
sukago ngu fof rewe Ousmane hol yon Ousmane Ousmane Sonko Ousmane non mbima quel que soit alpha ndo yaltine watte san non Ousmane jinmi wiidama campagne o koye nder balɗe sappo ɗeɓe jaltide e nder balɗe sappo ɗeɓe jaltide balɗe nayyi gadane ɗeɓe jeehi campagne balɗe nayyi de Ousmane hay nokku feeñani d'accord Ousmane feeñi koye balɗe joyi cakkiriɗe je suis tout à fait d'accord joyi cakkiriɗe ɗe ko mbefego yimɓe ari Ousmane yalti par ce que ko jiɗɗo yiyede ko non Mawɗo Abou kono wona kanko yaltini Mawɗo Abou si Ousmane so yaltintunoɓe ko yaltintunoɓe gueɗe fuɗo non mbim ay mbimam so sa yi caɗele gonɗe caɗele bannoɗe nder leydi ndi pop caɗele baɗɗe nder leydi ndi pop hande sa welama ɗo yiɗi Ousmane en woni ko jeeya hen caɗele de caɗele eyyi par ce que waɗi mbiɗa caɗele woni kala ndo eri yimɓe jaltat motom oɗo ko ɗon noon Varses ay Ousmane moi je peux dire que mbeɗa wawi wiide enen mbawi a wi kaya gayni wona mbaɗa wawi ka biɗo kaya gayni mais min mbiyatmi e wonde Ousmane quel que soit alpha ko tellinɗam fof a wawi wiide Ousmane ala yimɓe ɗum a wawa ɗum salade ɗo e Sénégal Ousmane en tigui yimɓe a faami ɗo jogui ɗo yimɓe min mbimi ke wonde on ɗon slogan ɓe jaltini hay so tawi mbiɗa ke wonde ko El Malick woni ediɗo yaltini ɗum mi jaɓanma ɗum ɗon mbimi ko e wonde on ɗon slogan yalti hankkadi wonti ko viral aduna yimɓe pop hankkadi jaggi hen Ousmane moye Sonko moye Diomaye ndeɓe jeeyi la preuve ane que ndeɓe jeeyi Allah hokkimaɓe fartagne ɓe goni au niveau de la présidence ndo waɗi nde nommé Ousmane Sonko premier ministre mais o dari ko yesso aduna foof kanko Diomaye o wi min sisam oɗo mi jooɗima ko an jiɗannomi ɗum holko firti bon firti ko quand même en wawi taw wonko joué wonko waɗe makko Abbas bon jawten bisimilla jinmi wiidema wonde ko horo majjine yimɓe non wona majjinde no fattani non mawɗo le arti mbiɗa e wonde komin goni ke majjinde yimɓe holɗo min pamirata ɗum ɗon min majjini yimɓe aɗa andi wondi ko sa yi mi wi wonde on majjinto yimɓeɓe fawaki e maɗa an tan fawaki e min tan woɗɓe ene goodi haaloɓe e plateau ji goɗɗi ena kala won ɗin haaluji taw haaluji ɗi fof kañumen kawriti haaluji kawritiɗi fof noon soit ko gueɗel ko pammini walla majjini min noon e hakkillam ko wiyete Diomaye wonde ko Janfi Sonko ko mbimi wonde ko min mi yiyani holko Sonko waɗani Diomaye ko ene wiya hande o Sonko no Diomaye Janfima Sonko mi addanima gila nde ɓe mbaɗi créé parti hande Diomaye nde dañi ɓiɓɓe innirde Sonko innirde yummum Sonko Diomaye heeɓi pouvoir kañum woni président de la république Sénégal naɓe ko Diomaye cuɓaki Sonko Diomaye joguima hoolare e Ousmane Sonko waɗi ɗum premier ministre tuggude nde Diomaye waɗi Ousmane Sonko premier ministre en ji gila e fuɗo première fois nde ɓe jahata palais Sonko wi kono jolda e Diomaye oto wona ko protocole wimo ala ko sehilaɓe noon non des fois ay ko ɓe goni sehilaɓe koko ɗum cehilagal ngal ko boowal woni non c'est à dire aɗa andi ɗon aussi aɗa wawi famide ɗum ko wasde andude état aɗa andi joomum men ganda guila départ o a yi président de la république sa fof daro waɗa hunde ganda orma rewani lawol mais joni hande o normali hande hayso won normal o fuɗɗi normal hay nden ko waɗete ko wona wasdemo normal de hay nden ko waɗete ko a faami de ko bonnitoɓe goni e bonnidde par ce que e réseaux sociaux kala nde jiɗɗa bonnitirde neɗɗo aɗa wawi bonnitirde ɗum noon tawa noon wona ko woodi a faami de ko ɗum woni gadani makko ko ɗum woni ko dañno a faami de kono wona yimɓeɓe ko kollirta ko dari omo amna koyngal ko woodani a faami de kono noon ko yimɓeɓe gaddir noon pour bonniddemo nde e ngol ɗon bonnitgol min so tawi mi tawi mi wiya Pastef naɓe ene jeeya hen e kadi holko woni ɗum holɗo meɗɗa nande Bassirou Diomaye Faye waɗa attaqué ha Pastef naji goto riposti e heewani ɗum a meeɗa ɗum nande ni heewani enen nano mi heewani non mbimi ko an a meeɗa ɗum nandani non enen nano hayso tawi won nanoɓe hayso tawi en nenen won nanoɓe ɗum en mbawa wiide wonde won nanoɓe ñawen koye meɗen bisimilla wadde mi par ce que a meeɗa nande goto mabɓe riposti e mbimami tuggude nden fewde ñallalngal hande kala nde ay ɗo joni ussima ɗum eɗen mbawi wiide noon nden Bassirou Diomaye Faye kala nde waɗi conseil des ministres mercredi jeudi Ousmane waɗa conseil interministériel kala nde Bassirou waɗi voyage to yehi to Ousmane so fini janggo dawana toon a faami en ji Bassirou kala nde o yehi wonɗin mission ngaji Ousmane jooɗoto ha heure mo Bassirou foti wadde rencontré e wonɗin président ji Ousmane waɗa live aji muɗum e oɗon saaha pour barde yimɓeɓe horo keɗo ko Bassirou haalata ko walla to yihir ko horo yimɓe pam ko yehrete wadde min somi faami e ɓe mbiyam gila Bassirou laami fewde ñallalngal hande Ousmane woni koye seyfidde e bonnidde gueɗe Bassirou manam min somi faami e ɗo joni so tawi a ƴeewi aɗa andi kaɗo haala ɓe mbima wonde ko ari ɗo henna joni ko
ko haala Basirou no Ousmane ko haali ko wiyete ɗo ene kurtu karaji ko en haala ka ko ɓooyi par ce que so tawi a ƴeewi ɓe mbiɓa ko gila heddele 14 juillet a famidi kanko Ousmane Sonko e réunion moɓe mbanno palais e kamɓe bureau politique Pastef ɓe mbaɗi réunion palais de la république e on saha réunion oɗon wanno ko le 11 juillet le 14 juillet kanko Ousmane Sonko ɓe mbatti réunion goɗɗo moɓe mbanno King Fahd Palace ko toon o wi Bassirou Diomaye Faye mete a anda coalition Diomaye président mi fusi ɗum gila nde yimɓe jalti e législative uji Bassirou wimo mete a anda min mbawmi tan ko ménagement kala ko neɗɗo waɗi bonni mbaɗa wawi fewnidde ɗum ko noon mataw ko haala ka cottumami ko toon fuɗɗi e ko heddi ko so tawi woni wiyama wonde Ousmane won ko waɗani Bassirou walla Bassirou woni koye janfadema quel que soit alpha won haalluji ko haalluji nder wona haalluji bo manam min jiɗimi pammina kam tan an a jaggani wonde ko wiyete ko Bassirou janfi Ousmane min mi meeɗa so tawi janfi no woni wadde ummi ko to banggue an mi meeɗa gonɗinde gila ɓe mbiya wonde Diomaye moye Sonko moye Diomaye mbimi wonde ko wodani Diomaye ko Diomaye Sonko ko Sonko mi meeɗa gonɗinde Bassirou Diomaye Faye électorat muɗum walla nomination muɗum président de la république mi meeɗa gonɗinde ha e ñallugue hande ngue mi jaɓani mi heɓrani jabde Ousmane Sonko waɗi hen participé manam mi meeɗa jabde ɗum gargol Diomaye à la présidence mi meeɗa jabde ha ɗo ɗo gonmi ɗo ne kadi mi jaɓani ɗum woni ɗum nde ɓe jalte élection ngaji présidentiel Ousmane Sonko nde ɓe jaha Bassirou Diomaye Faye wallahi Bassirou no muñi Bassirou woppiti Ousmane waɗi liste belɗo ɗum e nder législative uji wi wonde kala mo wona Pastef najo jeyaka hen waɗi liste mum belɗo ɗum ko ittata Ousmane ene jogui coalition fodde 200 parti yaaduɓe makko e élection ngaji législative uji ɗi kono wiyete ko Pastef parce que kanko ɗum kono wona Pastef naɓe meɓe jeehi 135 député ɗi Pastef naɓe meɓe dañani ɗum mais Pastef naɓe ɓe jaɓanimo ɓe inde Pastef non mbimi ɓe jaɓanimo e inde Pastef kono mbima wonde ko coalition o ene woodi e coalition oɗon goɗɗo kamɓe wonɓe coalition e Bassirou Diomaye Faye kamɓe fof ɓe goppiri Ousmane waɗi yimɓe muɗum suɓima heeɓi dañi majorité assemblée nationale ittata kanko omono jogui assemblée nationale kanko woni toon majorité Bassirou woni ga président kanko yo ƴettoye assemblée nationale ko haɗi mo yatto eyyi mesiki en wawi taw o wawa mais mamed artema ngal ɗo namdal Mouhamed ndim ɓe mbi ko Bassirou janfi Diomaye walla ko Diomaye walla ko Bassirou Diomaye janfi Ousmane Sonko walla ko Ousmane Sonko janfi Bassirou Diomaye holko mbawɗa tongande en bon min hade mi arde e hade jam fo taw min kam mboɗo sikki mboɗo mi yadani mawɗo Abou ko yiyande makko kono jaɓanenne mi haalan noon to banggue aɗan kala ɗo jiiɗa inconvénient won avantage won ɗon yimɓe fof ene gandi Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye mbaddi cheminé guila ɗo ɓe mbaɗno gonno toon to ɗo ɓe mbaɗanno syndiqué haɓe coosi ko yiyete ko Pastef ha Allah waɗi ɓe jaadi haɓe mbaɗi duuɓi sappo e ɓenayi opposition ha ɗo ɓe ndewi ɗo hande Allah totiɓe laamu o haali nane to banggue ni campagne o guila e liste uji ɗi e ko way noon bon ha hande peut être mataw ko ɗum woni e feñji goto men foof heeɓi information wonande que Ousmane Sonko paame yidde mum wona no Bassirou yo ɓennu sibo hay Amadou Ba joguinoɗo gonnoɗo plénipotentiaire mum mo ganduɗa nde on saaha wonno e dossier ji Bassirou Diomaye ala foof biyate ɗe Ousmane Sonko yiyan ɗum fo e wade noon nde ɓe jalti en jii hande ko kalten ko protocole cap manuel en ha ni Oumar Sow waɗino ɗo révélation wonande Macky Sall ene jaani e waɗɓe financé campagne mabɓe ha ni e ha campagne moɓe mbaddi hakkude mabɓe en jii hay so tawi ko balɗe joyyi ɓe jaadi ensemble ɗum fof e wade noon gonɗini ɗum jaadigal gonɗini teddugal ngal Ousmane Sonko waɗani kanko Bassirou Diomaye mawɗo leydi o e hoore mum sibunde o ari to Diamniadio toon to centre international Abdou Diouf o haali wonande yiide o dari o yettu ɗon ɗo yiyata les marges de manœuvre financiére et budgétaire quasiment yana plus ɗon en jii ɗon o jaari on e mande Ousmane Sonko nde yimɓe ummiti ɗon holko yi alay sago ƴeewe waɗe réformé o yiɗi ko un premier ministre super fort o rutti o yi wonande min haala kaɓe mbiyata ka gande mboɗono liggo oɗo manda beele artiste kanko Ousmane Sonko ƴetta laamu ngu o haɗan ɗon o yi ɓe mbi wonde aɗana ƴeewa photo yamo mi yani ya niwno mbimi ko ya waɗa lorñe ya ƴeew photo yamo
donc kanko tan on wawi gonɗinde haala ka cikka tan ko wonande won teddungal hayso tawi Ousmane Sonko kanko woni eɗen mbawi feldemo wonande o daraki darde o fonno darade to banggue wonde mawɗo jagorɗo gila ko kalɗa mawɗo leydi pop kalɗa koko Basir waɗani Ousmane ala kalmi koko Basiru waɗani Ousmane wona mbiɗa no kalmi ko Ousmane jarni mo yimo eno jimi holko fof koko moƴƴide e holko waɗi aɗani ɓe mbi ko teddungal dasetake ronde min mbimi ala min mbimi ko teddungal dasetake rondetake ruttete ko teddungal ngal Basiru wone ruttude Ousmane Sonko par ce que Ousmane darni mom si wonɗoɓe ndewdi maintenant jimmide noon tan ɗum fof e waade noon beela hannde Ousmane Sonko darinoma darde premier ministre ɗo o saaha ɗo jareten e leydi ndi crise économique social sécuritaire etc ha hannde en ganda ɗo Ousmane woni sibu guila hanki ha joni yimɓe enen jogui torsoji aɗa yiyaɗa yimɓe ne tooña ne niwno torsoji hoto premier ministre woni d'après nde waɗi congé mum en jeyani holɗo to wonande e peñirde Ousmane Sonko e yiide wonande ha joni omo deƴƴi e ko way noon beele o artata o liggo c'est lui qui ko kamɓe mbiyata kanko waɗata coordonner l'action gouvernementale c'est lui qui est le premier ministre hande oɗo saaha sa ƴeewi eɗen jogui teppol ngol ganduɗa ni au moment où mi tawtoya mawɗo Abou ko haali ko woni ko mbiyami ko inconvénient ji ɗi hayso tawi won teddule ɗe Basiru waɗinimo kanko no daro darde ɓornade wutte premier ministre parce que en plein nde yimɓe gone e discussion avec FMI Fonds monétaire international ko ndeno dari le 8 o haali ko haali ka wonande so tawi en Pastef sibo mbiyatan ko Pastef on saaha kadi en ɓornatmo wutte président gardiɗo landa nde o yetta so tawi ko goyoton ko justice wujjuɓe haalis ɓe warɓe ɓe eka way noon so tawi min mbaɗani e mabɓe komin jiiɗi wadde e mabɓe ko goto mon fof hoto yoɓ impôt o wona Pastef ko ɓesguji Sénégal ko nden sen teskima jamma so tawi oɗon ƴeewi standard uji ɗi nden notation Sénégal fuɗɗi waɗa baissé hande oɗo saaha ni classement oɗo battidiɗo hay sa ƴeewi to banggue ANSD Sénégal jeeya kadi koye leyɗele ɗe ganduɗa hande tellima hande o saaha mo kalten hay Gambie dadma Guinée Conakry dadma donc wadde beele o darima darde nde o fonno darade beele o ɓornimo wutte mo fonno ɓornade au moment hande leydi ndi nana seɓɓito vraiment Allah jabal est ce que a sikkani ɗen ɗon caɗele foof ɓeydi ɗum aussi ko Madiambal Diagne par ce que Madiambal jaltal makko ummademo nde ɗo wondemo nde ɗo ho ummi ɗo haw yeehi France wonko heewi ko ganduɗa ɗuma kadi o yaltini ɗum feewi o foy ɗum aɗa andi les révélations de Madiambal Diagne Madiambal haalino guila début yi wonande min gande oɗoma kaɓo kam so tawi oɗona kaɓo kam minne mami ƴeew jogitari gui joguimi gui mi wawa ɗum habirani mo ko haali ko o haali ɗum koye mawɗo jagorɗo beele ko gonga walla ala yimɓe fof ene gandi omo jogui des soldats ɓe ganduɗa ko kala ko ɓe weddinoɓe laañi gaawe Ousmane Sonko ko kañumen jaltata hay goto mabɓe yaltani fof e wadde noon eɗen mbawi wiide tan so tawi kay vraiment o saaha ko cohluɗen leydi ndi ko deeƴal cohluɗen ko paix cohluɗen ko hakkude mabɓe en mbiyani noon cehilagal ngal yo ngal yaaha au sommet de l' état par ce que yimɓe fof ene gandi laamu la république alda cehilagal toujours mi haala ɗum mbimi mi haali ɗum ɗo ñande en woodi yiɓe non jimmiide mbimi ko yimɓe hayso tawi eɓe ceera janggo e jaam yo ɗum wonan intérêt de la république wonande leydi ndi hayso tawi eɓe ceera tawi ɗum waɗat ha caɗele non jimmiide ko hayso tawi eɓe ceera non jimmi non e mbawi serde teddungal mi waɗi ɗo anecdote Abdou Diouf e on mo ganduɗa ko Habib Thiam nde o invite ɗum galle mum ɓe kirti haɓe pari o duusi ɗum o ƴetti décret o totti o waɗi premier o lambini Mamadou Lamine Lou o itti mais par élégance haɗani cehilagal mabɓe ne continue donc jimmiide probléme men joguiɗen tan ko jalti Ousmane Sonko so tawi tan andi hande caggal leyɗele nana ƴeewen Sénégal wonno ko vitrine Sénégal wonno ko leydi ndi ganduɗa yimɓe fof ne jeeɓatno ɗum yimɓe fof peut être ene tupnorno e Sénégal wawde moƴƴinde leyɗele mumen donc so tawi le premier ministre aussi par ce que hande quoi qu'on puisse dire quand même Ousmane Sonko il a quand même une écrasante majorité joni noon non jeunesse o ni jimiide yimɓe ɓe e tout assemblée kay haalata mais jimiide hande ko Sénégal mais on nen ɓucci fof e wadde noon jimi tan ko alay sago o wawade tenir des discours ɗi ganduɗa ene vraiment ana hokka yimɓe par ce que ko premier ministre donc kadi o ƴetta exemple uji heewɓe sa ƴeewi exemple e joom soro Côte d'Ivoire mais wano ko no Ousmane Sonko wano ni ya Uganda ƴeewa baɗo no o mo ganduɗa ko Bobi Wine jaaha hande ko wayno
même Guinée Bissau c'est-à-dire que jimidama ko sa tawi a woni Allah hokkimo oɗon jeunesse a dañi ɓen sukaɓe donc a waɗat tenir des discours ɗon gonɗa premier ministre a waɗat tenir des discours ɗi ganduɗa vraiment watta impacté leydi ndi en général par ce que hannde sa ƴeewi ɗon ɗo jahataɗen fof hannde eɗen mbawi yiide kala quand même ko addani en caɗele vraiment ko jalte Ousmane Sonko ko noon jalte Ousmane Sonko sen teskima Madiambal Diagne ko ummi ko ɗo walla guilomo ɗo ni vraiment hunde ene wiyatno Madiambal ɓe cuusa ɗum walla Madiambal ko ɗum ɗo joni noon Madiambal yalti yeehi France kadi hunde fuccitima aɗa andi so tawi en ɗum nini ndim ko wi ko wonde hay soɓe ceere yoɓe ceere dow teddungal seerde ɓe teddungal e wasde ɓe seerde e teddungal koɓe gonduno e dow teddungal fodde lebbi 17 holko nafi leydi ndi holko jibinani leydi ndi so wona somuraji ɓeydade holko jibinani leydi ndi so wona prix ji ɓeydade holko jibinani leydi holko jibinani leydi ndi so wona délestage uji fawde ko an yiiɗo joni Basirou jibini ɓiɗɗo innirimo Basirou dañi ɓiɗɗo debbo inniri jinnaɗo makko Basirou nde innirimo nde ɓen kay hande hay sene ceerto yo won teddungal sibu wonko woni hakkude mumen ko mbawa heptude bisimilla a famide kono jinmi wiidemo wonde ko so tawi woni kamɓe Basirou laamimaɓe wona eɓe laamodi il faut yimɓeɓe ceernda holko woni président holko woni premier ministre bisimilla président ko kañum suɓoto premier ministre muɗum ɗum en nandi ɗo Abbas an so tawi a waɗama ɗo en responsable programme Djibi ari addi tan article muɗum walla ga waɗama rédacteur en chef ndim ari addi article muɗum han butti yeehi holno mbaddata e ndim alay sago min kalda alay sago min kalti holko mbiyatamo kay holno addiri ɗum ɗo buɗɗum te o waynaki hey wona mbiyata ko o waynaki so watti no mbatta eyyi no wawi mi yaafa no wawi mi yiyamo hankkadi so watti kadi so tawi o waɗi mbiɗama ko mbaɗɗa fof ni welimi noon so tawi jomum ne waɗaɗi ko mbaɗɗa fof ni welimi noon ɗum ala e laamu so watti ala ko mbaɗɗa fof ni welimi malheureusement ko woni ko jiiɗen non heɗo tan mi haalama seeɗa ay wonko kalɗon bisimilla on ko kaali wonde kanko surtout kanko ndim nde ɓe jeehi jamñaji Diomaye wini Ousmane Diomaye wini Ousmane Diomaye wini Ousmane ko mbiɗa ko pop ko teddungal ngal Diomaye rokki Ousmane ha joni kalɗa kanko ndim ko haali ko pop o haali ko teddungal Diomaye rokki Ousmane kono o haalani teddungal Ousmane rokki Diomaye o haalani ɗum taw mi haali ɗum ɗum waɗi mbimi noon teddungal ngal tan ɗon ɗo waɗimo premier ministre ko non ko golla ni o usa haala ko ɗum foti wonde teddungal ngal wadde kay a haalani taw teddungal tawde o gollaki mi haali tawde o gollaki e kono mbimi ko ɗum foti wonde ɗum woni analyse am min aɗandi wonde nde mbiɗa ko Diomaye darima e hakkude aduna foof wi Ousmane Sonko ni kono Ousmane daraki e hakkude Dakaru naaɓe wi Diomaye ko ni taw koko moƴƴi walla eyyi bon mais aɗan tise est ce que wonɗo meeɗa yebde Diomaye ne wiye wonde ɓe gona sehilaɓe a miiɗi yebde wonɗo Diomaye wi ɓe gona sehilaɓe ɓe meeɗa wonde sehilaɓe heɗo tan mi haalama seeɗa min mbimi wonde ay min oɗo mbimi ko Diomaye e Sonko gona sehilaɓe mi meeɗa ɗum jabde hay sinno tawi koɓe sehilaɓe ɓe gonno laamu so ari cehilagal natti ay mbaɗa siiva ɗeɗo balɗe oɗo Ousmane Tanor Dieng a faami de mo artire quoi mbaɗa hettomo omo haala hakkude makko e Abdou Diouf omo haala hakkude président e neɗɗo gonnoɗo sehili muɗum e so woni président holno siforto par ce que gummiɗa koye aduna oɗo paaɗa koye aduna goɗɗo en keɗima Ablaye Wade révélation ngaji gartirteɗi e muɗum wonde hakkude muɗum e Idrissa Seck to banggue hakkude président e premier ministre hol président jaɓowo a faami de premier ministre maɗa ene wiyani walla ene wiyani sa arti namdalal ngal hay président goto jaɓata ɗum a faami de e heddi ko Basirou rokki Ousmane no feewi te min mi haali ɗum ɗo mi haali ɗum e plateau ji goɗɗi mbimi ay Basirou oɗo ko rokki Ousmane ko foof o fiyata ɗum ko ndu ala ɗaale holko woni ɗum omono woppi Ousmane na berwa kala ko yiɗi omo walla ɗum omono puusa Ousmane e bonande omono puusa Ousmane na ɓeydo wadde bonandeji bonande noon diwata jooɗoɗa président maɗa yaaha e saaha nde o wiyata wonde Sénégal manka ko autorité a famide Diomaye ene oɗo Trump ene waɗi ɗum recevoir manqueraɗen ko autorité o waɗi ga live Sénégal joguiɗen ko mais sa arti namdalam ngal woni so tawi a ƴeewi
kanko Ousmane o meeɗa wadde e jomay ko ena ɓamta ɗum walla ko ena moƴƴina ɗum walla ko ena sinka ɗum walla ko ena yonna ɗum ko heddi ko noon ko Madiambal gila no woni ɗo gila eɓe goni opposition Madiambal meeɗa haalde Ousmane Diaby Ousmane meeɗa jaabade Madiambal Diagne haa ɗo wadde ala Ousmane e Sousam yimɓe Ousmane meɗɗo jaabade Madiambal haa ɗo joni ɗon jiɗɗen famde beele koɓe cuusam walla ɓe wonko andiniɓe keɓe ko ganduɗa hoorema ɓe jiiɗa feeñ no wiyatno Waly Diouf Bodian koɓe laami koye joni gila ɓe cuwa laamade Waly Diouf Bodian hol meɗɗo haalde Ousmane Waly Diouf Bodian jaabaki ɗum hay goto hol meɗɗo haalde e Ousmane oɗo Fadilou Keita jaabaki ɗum hay goto hol meɗɗo haalde e Ousmane Birame Souleye Diop jaabaki ɗum hay goto hol meɗɗo haalde e Ousmane Ayib Daffé jaabaki hay ɗum goto hol meɗɗo haalde e Ousmane mo oɗo Abbas Fall jaabaki ɗum so wona Madiambal Diagne go wadde noon an ko an foti ñawde ɗum hankadi ala tawde ɓeɗo fof kala binoɗo Ousmane hunde jaabima ɓe diwata ɓe jana e muɗum ha hidde Madiambal oɗo Madiambal gila fuɗɗi wadde accusé Ousmane fewde ñallagal hande hay goto e mabɓe jaabaki Madiambal Ousmane meeɗa tatade Madiambal ha ɗo jaar hen ɗo te accusation mo Madiambal Diagne waɗi ko accusation ɓurɗo wonde musiba e accusation ngaji musiba wawa ɗo diwde heddi ko yimɓeɓe ene palkiso walla ene belto ene mbiya wonde hakkude Diomaye e Ousmane yoɓe ƴeew hakkude Ousmane e ko Madiambal haali ko e joni ɗon est ce que wona ɗum ɗon woni ko ubbiti ko hankkadi hande crise o tan crise o koko wonno ɗon gila ko ɓooyi avant Madiambal kene avant Madiambal ko ene yalta mbimam crise o koko wonno ɗo enen kay en kaali ɗum ɗo en ɓooyi wiide ɗo ene jaam ala hakkude mabɓe Ousmane jooɗima fodde lewru kala nde naati paale ko conseil des ministres so conseil des ministres gasi Ousmane yalti Ousmane serti e Diomaye ko gilande heɓanno information ngaji gummotonoɗi paale faade e muɗum nde oɗon ngal ɗon damal nde udda Ousmane natti hebde information ngaji ko nden wonde Ousmane haaɓe Diomaye wi wonde natti andude ko Diomaye yahata ok joni somi faami so tawi en paami ɗum ɗo foof pour wadde conclure vraiment nde ɗo toɓɓere par ce que jutmi men feewi aɗa sikki Bassirou Diomaye koko pari pour wadde premier ministre goɗɗo Bassirou Diomaye min de mbaɗa ɗamini tawde kay alarba oɗo suwa ɓennude kamɓe fof ɓeno puttino guiteɓe ndeeƴi kadi mi yiyani ay yimɓeɓe ene mbiya wonde won dogoɓe hen maslahaji pourquoi ɓe doga hen maslahaji pourquoi min namdi noon min namdi simam ala min namde holko jeeyi sababu yimɓeɓe ene mbiya ene doga hen maslahaji wona wiire ko yiilade jaam hol jaam moɓe jiilol jaam moɓe ponno yiilade kamɓe ɓeɗo haaloɓe ɓe wiyeteɓe ɗo doga hen maslahaji ɓe goto maɓɓe fof ko intérêt muɗum woni hen hol innaɓe ɗo innaɗo ko Habib Sy holko kañum wonno wona PCA Lonas kañum wonno candidat Sonko boom kañum wonno candidat Sonko hol biyaɗo ene doga hen wona Pierre Atepa Goudiaby Pierre Atepa Goudiaby wona kañum luuno 16 Pastef ɗo henna e VDN hol biyaɗo ene doga hen moƴƴere goɗɗo c'est à dire ko wonɓen yimɓe won ko intérêt ji muɗumen goni hen ay sinno tawi yimɓeɓe ko gonga ɓe kalanno sortiji Ousmane waɗanno ene junnita Diomaye hole mabɓe meɗo haalde ɗum Ousmane ko bonnitino Diomaye ko hole mabɓe meɗo haalde ɗum Ousmane musibaji ɗi haalannoɗe hole mabɓe meɗo darade wi Ousmane ala est ce que ɓe cuusi Ousmane soɓe cuusa Ousmane nden ko joni ɓe cuusata Ousmane ko noon madde wona joni ndim Mouhamed ndim mbi sikki namdal battiningal est ce que aɗa jaggui hakkille ma le premier ministre non le président ne wawi nomde un autre premier ministre bon actuellement on est en pleine crise te impérativement il faut que le premier ministre toujours kadi min mboɗo jaaɓi kaldigal ni foti wadde jimi yiide Sénégal ko pays d'exception il faut en gandi Sénégal koko meeɗi wonde leydi ndi ganduɗa ko leydi masalaha quel que soit noon ko eɗen jogui république mo ganduɗa ko baɗɗo fort eɗen jogui ɗe ganduɗa dosɗe e kuule ɗe ganduɗa ɗum ɗo kam ene waɗi ɓe ganduɗa ko kañumen ndenata ɗum ala bawɗo wadde haɓe mbaɗa ko pota ko wadde kono noon Sénégal ko leydi ganduɗa ɗum ko exception e aduna o foof eɗen mbawi ɗum titorade en jii leyɗele kewɗe nden so tawi kuɓɓi ko Sénégal ñifanno ɗum en jii ko kewi ko Gambie
en ji Guinée Bissau mais est ce que dum en ji bon non min mboɗo parce que enen en perti diplomatie mboɗo wawi yide non ɗum mboɗo wawi yide ɗum nan ɗo heddi sibu hayso wona nos autorités hayso wona en ɓe ganduɗa ko wona ni ɓen ɓe ganduɗa ko des politiciens mais ne waɗi ɗo hande yimɓe nane leydi ndi vraiment ko yimɓe ɓe ganduɗa kañumen mboɗo ɗamini ana mbawi addude jewte ha jaam waɗa démission e ɗum ɗon ɗum kam ko dernier mot mo ganduɗa ko Bassirou Diomaye mais so fama so min namdanam ngal mi sikki artenen jiɗmi andude ko beela an aɗa jaggi haqqille ma Bassirou Diomaye Diakhar Faye omo wawi ƴettude premier ministre ko walla ala ko ɗum tan de woni ko sisi min mi sikkani a sikkani cikkuɗa ko omo wawi heddade Diomaye min mi sikkani omo wawi heddade Diomaye mi sikkani démission Ousmane Sonko ok ah non wona démission Ousmane c'est à dire que Bassirou hade addude goɗɗo kay ko ma démission waɗa non mais soit que joomum tellina le premier ministre parce que décret ko ɗum mbimi bon vraiment je crois pas min de mbaɗa ɗamini premier ministre kesso janggo nanere conseil des ministres paaɗo ɗo mbaɗa ɗamini conseil des ministres kesso koko dañere inchallah premier ministre kesso holko waɗi ɗum par ce que aɗa so tawi ene wiya premier ministre an premier ministre ma mo jaɓananima nanananima heddaki non wonde premier ministre kañum jogui gouvernement non premier ministre ko jogui gouvernement ko foko président ko wafi ɗum e anana no jiɗi wiide so tawi comme par exemple ɓa ala premier ministre gouvernement wawa kollude quoi non mbimi premier ministre mo ko wafi ɗum président de la république président de la république ministre uji o nomi ɗi ɗi wiyete kanko ko wafi ɗum mo ko wafi ɗumen ko président de la république eda kañum ko wafi ɓe kamɓe fof mais premier ministre so tawi gollaki itta tan goɗɗo fawe ɗon non ɗum en jaɓidiri ɗon mbiɗa an ko ene aɗɗamini premier ministre heddi ko Ousmane woni ko wawa muñde wawa jabde ko Bassirou Diomaye Faye wiye président de la république Ousmane kadi ko waddata ko pop Ousmane waddata koye gueɗel gotel ko wadda ay ɗo joni ko yidde han yoɓe jaltu e gouvernement o taw wona kanko yaltini hoore makko yo riwi o daña victimisade o kontina ay mi haalino ɗo ene mbimi gatsa mo wanno hakkude makko e Macky Sall ko gatsa hakkude makko e Diomaye wontan mi haali ɗum ɗo e oɗo plateau ko noon mbi gatsa o ko hakkude mabɓe te Ousmane nananani Diomaye jaɓanani Diomaye so tawi wiyeteɓe ene mbaɗa maslaha wawa wonde ɗo ene woodi ɗo ko haalnede gonga haalnede ko foti wadde Ousmane wona ene majji ko foti wadde o majjani ɗum de Ousmane o majjani ko waɗata ko pop o wonani e gonga Ousmane o majjani ko waɗata ko fof o woni koye junnide Diomaye o majjani ɗum de ok kono noon Ousmane woni koye heblanade e waddude wonde wutte mo ɓorna o ko yo oɗon wutte yo ɓorte o ɓorne wutte goɗɗo wutte Diomaye yo itte watte wona wutte Diomaye o taw yo itte ko wutte makko a famde condamnation makko yo itte a famde ko yo itte meta ma waw wonde candidat élection 2029 ko noon e ko heddi ko wutte Diomaye ɓorni o wiyede wonde e koɓe nandirno ko e Diomaye yo laamu hitande démission Ousmane ƴetta holɗo meɗo ɗum Sénégal naaɓe cuɓori Bassirou Diomaye Faye ko duuɓi joyyi kiɓɓuɗi duuɓi joyyi ɗi ñalawma so tawi manqui hen Bassirou ummota koye jappere laamude ko noon donc Ousmane ala fof ɗo wawi rewde neɗɗo makko jiɗɗomo korsinɗomo ala fof ɗo wawi rewde hakkude hoodere ragniére ha teggita Diomaye joƴƴinamo ɗon so wona tawi ko par conde kuure ko noon so tawi en gummima nden ɗon toɓɓere garen tan ko ganduɗo par ce que vraiment haajumaji ɗi gasi haɗa ɓccade mais alay saago mbaɗen hen ɗeɗo par ce que mbiɗa yiiɗi memna kam surtout et les magistrats sorti mabɓe o caltal mabɓe hayso tawi ko meftande tan aɗa magistrat ji hewani koɓe kaali hewani koɓe kaali hewani koɓe kaali kono noon magistrat ji meɗen koɓe attaque tuggude 2021 fewde ñallagal hande magistrat meeɗa attaquirede ɗum tuggude nde Sénégal heeɓi indépendance ha 2021 hol waɗɓe attaqué magistrat ji meɗen waɗi attaqué magistrat ji ko goto woni Ousmane Sonko kanko goto waɗi ɗo attaqué magistrat ji kanko accusé ɗumen ɗo en o wi ɗumen ko corrompiji kanko waɗi ɗo accusé conseil constitutionnel kanko waɗi ɗo accusé police kanko accusé ɗo gendarme kanko accusé ɗo ministre de l'intérieur kanko accusé ɗo ministre de la justice kala accusation goɗɗo ɗo henna mais même Diomaye aussi waɗi ɗoɓe attaqué ɗum addana ɗum yaade prison non mbimi Diomaye ko gotol haalno gotol ngol haali ko musiba natoyi kaso nanni ɗum kaso ko Ousmane Sonko ok a jarama kañum nanni Diomaye kaso jarama Mohamed ndim quelques petites bonnes minutes tan sur la sortie des magistrats. Eh bon, en ji o mo ganduɗa ko Cheikh Ba woni le président union des magistrats sénégalais o haali donc hay so tawi o waɗi ko haala ko ganduɗa ko voilé mais o heeɓi quand même goto foof andinde ɗo foti hadde goto fof aɗa jogui ko ɓe mbiyata ko wawde haalde kono kadi aɗa jogui ɗo ganduɗa ɗum ko hurum mo poɗɗa tottude surtout ko wayno hande justice Allah sago pamen la justice elle est indépendante ɓe jogui ko systéme mabɓe ɓe jogui ko fannu no ɓe gollorto
kadi hay goto wawa wadde ko ganduɗa seul le président de la république mo ganduɗa ko chef suprême walla ko no emerno chef suprême des armées ko way non ko kam ardiɓe kamɓe foof donc jiɗen yi tan ko kadi ko kamɓe mbaɗata arbitrer le jeu électoral a faami ko kamɓe bon en jii ko ɓooyani ko Macky Sall nde yinno wadde reporter les élections présidentielles conseil constitutionnel yi ɗum ko ala wawa wonde donc voilà eyyi ɗum ko Bassirou Diomaye waɗi recevoir la présidente du conseil constitutionnel donc jiɗeni tan ko vraiment o yalti mais o haali kadi no ɓe mbiyatno ni surtout eɗen gandi les députés ɗi ganduɗa ko Pastef eɓe kewi yide toon to assemblée nationale hay Ousmane Diagne wonno ministre de la justice ko noon yiiɓe no ɓe mbiyata ni la justice est lente wonande ko hunde nde dossier ɗiɗi ene leeli e ko wayno o wiɓe ala wona so tawi jiɗɗon koko laaɓi jiɗɗon koko gonga yalta alay saago ɗum waro kadi charge moɓe jogui o par ce que o haali ɗum sa ƴeewi koɓe jogui ko to kamɓe les cabinet d' instruction e ko way noon cabinet fo aɗa tawa toon fodde ɓurɗo famɗuɗo ko temedde jeenayyi e ko fawi dossier ɗum so tawi yiyama yo waɗe traité te sa ƴeewi gab o vraiment ana manki no feewi sa ƴeewi nombre kamɓe sa waɗi ɗum ratio par rapport hande e 18 millions ɓesguji leydi Sénégal naɓe a tawat ɓeɗo vraiment koɓe hewraɓe ha koɓe ganduɗa donc alay saago wadde ko yimɓeɓe mbiyata ko ene poti warude hen seeso surtout noon justice kam wona hunde fonde fijirede hayso tawi mawɗo Abou yi ɗum kam heewi weddade ɓe kaaƴe ko omo ganduɗa ko Ousmane Sonko c'est vrai que ɗum ɗon kam hewani wadde par ce que en jii ko way noon waɗino en 94 avec Babacar Seye e ko way noon bon ɗo en jii kadi Sonko vraiment guileyde woni opposant ha hande oɗo saaha toujours quand même alay saago waɗa attaqué justice e ko way noon fo e waade noon le 8 o tan wattindi voilà fo e waade noon donc je crois que justice kam kala keɗen mbawi on justice wona ko fori hayso tawi noon hayso tawi kadi hen sahaji eɗen jiiya wonko ganduɗa kadi en gandi ɗum ɗo walla ko hunde fonde ƴewtede kono justice kam leydi koko fori accede deeƴa hono noon rewra waɗa ko fori ko wadde tawi ko e lawol kono noon kadi enen population walla enen citoyen ji ɗi mbawen hormade justice men par ce que min de ha janggo mboɗo ɗamini justice Sénégal ko justice mo ganduɗa mo hono mum ala kono noon mo hono mum ala ɗum noon enen ñaago tan yo Allah wallu en belma justice wawa dartade no hannirta ni en ko wona ko ɗum enen joguino toɓɓere wonde no ganduɗa ma enen ponno ɗum yewtude min bisiki mata en moftanat ɗum paamen pamminen woni ko ganduɗa ma ko alhaali crise gonɗo toon to Mali o ene teska no fewi vraiment te kadi hojomaji ɗi gasi ha laaɓi cer konngol ma battini eyyi Abbas Allah jarama a jarama ñagade yimɓe tan yaafuya wonko ene yewtere wonna ene waya tan kala no yewtere way ko noon jomum wayata eyyi yewtere kadi kala no ene waya keɗotoɗo one kadi kañumne ko noon wayata yewtere so ɓuuɓi tan keɗotoɗo ɗanoto alay sago wuula jarama tigui rigui a jarama machallah Mouhamed konngol ma battini eyyi a jarama Alhaji Abbas mi weltinima mawɗo Abou mi weltinimama no mbiɗa ni donc en jetti bandiraɓe foof kadi vraiment kamɓene accude hajuji mabɓe hammuji mabɓe toujours vraiment wattorde nde ɗo yewtere kamɓe ɓe keɗo ɗum partout noon ɗon mbawi wonde kamɓe fof en calminiɓe en dokkiɓe aadi talata paaɗo inchallah ko noon wadde bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko yewtere men lewal communication en calmini bani men debbo enen toon to Bruxelles wiyete ko Sokhna Kane ko debbo mbo Thiangay Ali Maram Lewtali Ali Maram ko ɓooyani ko tan o noddi en hollidde wonde kanko mo weltono en e nde ɗo yewtere walla ɗiɗo jewte ɗe ganduɗa ma enen juɓɓina ɗum e kala saaha holliti wonde boom so tawi yewte nde ne yewte kala ko waɗatno o woppat o jooɗo o waɗa concentré o e yewte ɗe ɗum noon en calminimo depuis Bruxelles en calmini dendagal wondima makko en calmini dendagal bandiraɓe kala enen jarnaɓe mi wi no mbinomi ni nani tan woni udumere wona lomto bafal hewno ɗowde yewtere nde ko mawɗo Abou Samba Diop enen gandi ko nangguɗo ɗum noon en jetti foof en jarni en jetti mawɗo Abou Gaye no fewi en jetti Mouhamed Ndim no fewi vraiment mawɗo Abou Gaye aussi enen jarnamo par ce que no wini ko noon hunde so ɓuuɓi tan seɗa neki yeɓoɓe ɗanoto mais ko hunde ko alay saago wuulo weela bon vraiment yimɓe aussi mbawa vraiment jokkade no hannirta ni ɗum noon en jetti foof en jarni assalamu aleykum wa rahmatullah ha lawol gongol so gueno ñaawi